Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngalɗo alluwal sappo e goo ɓiiwal jeyi ɗum ko adiɓe horde sakkitiɓe horde ɓe jeyi ngalɗo onon sakkitiɓe horde ɓe onon jeyi alluwal sappo e goo nani hanki on keɓino alluwal sappo ngal on gollingal hanki on koringal hande on keɓi sappo wadde sappo e goo o alluwal jamma ngal ɗo mbaɗon ngal so weeti koron so nange muti mbawon wiide mi dañi sappo e goo de ko jamma sappo e goo gonɗa naafilo watte ko jamma naafilo watte ko e jammagu he so weeti dawra horde sappo e goo sa hoori ha nange muti noon so muti mbiyami dañi sappo e goo kadi dagana gongal ngal wadde onon sakkitiɓe horde ɓe onon sakkitiɓe horde ɓe onon jeyi ngal ɗo alluwal sappo e goo ko darɗe 4 mbatton ɗiɗi salmine kala hen darne noon fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi jeeɗiɗi qul ya ayyuhal kafiruna laabi jeeɗiɗi qul huwallahu ahad laabi jeeɗiɗi on paami ɗon alluwal sappo e goo jeyi ɗum ko sakkitiɓe horde ɓe ko darɗe 4 mbaɗaton ɗiɗi calminon darɗe 4 calminali ɗiɗi kala hen darde fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi jeeɗiɗi qul ya ayyuhal kafiruna laabi jeeɗiɗi qul huwallahu ahad laabi jeeɗiɗi ƴetti alluwal moɗon mbaɗon e jammage ko naafira noon sa waɗi a horat waɗa a horat waɗa mbaɗa keɓa moƴƴira wonde hende alhamdulillah bi alamin on jarama wassalam.